Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe yeeɓooɓe Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama moƴƴere. Aɗa ñaage si ngol woni laawol ma gadingol e yeeɓde binndanɗe men, nde mbaɗta abonné, so a waɗaani abonné, ngam binndanɗe ɗe mbaawa yettaade mi ɗoon e ɗoon. Aywa, hannde ngarten ko winndannde men wattunde ɗiɗiɓiire e deftere meɗen An-Nahwul Wadih, to ko juz'ul awwal. Ajza'ul jumlati. Njanngaten ɗo ko ajza'ul jumla, woni pecce konngol. Konngol ene waɗi terɗe. Aywa. Ɗen ɗon terɗe, ɗen njanngaten ɗo hannde. Ko en mbiya, rakiba Ibrahimu alhisana. Rakiba ko tergal, Ibrahim ko tergal, alhisana ko tergal. Ɗum woni yeruuji, al amsila. O wiya rakiba waɗɗiima Ibrahima, Ibrahima alhisana puccu ngu. Rakiba kañum ko fi'lu, Ibrahim ko ismu, alhisana ko ismu. Yudaa'ibu Ismailu alqitta. Ismail nana mooma ullundu ndu. Aywa. Yudaa'ibu kañum ne ko juz'u. Ismail ko juz'u, qitta ko juz'u. Yudaa'ibu kañum ko fi'lu, Ismail ko ismu, alqitta ko ismu. Ko noon ne yahsudu ina soña alfallahu ndemoowo alqamha gawri ndi. Aywa, yahsudu kañum ne ko juz'u, ko fi'lu mudaari. Alfallah kañum ko ismu, kono ko ismu shakhs. Alqamh kañum ko ismu, kono ko ismu nabat. Hono no Ibrahim woni ismu shakhs, alhisan woni ismu hayawan. Ta'kulu shatu fulan wa sha'iran. Mbaalu ngu nan ñaam ñebbe ɗe gawri ndi. Ta'kulu kañum ko fi'lu, ash-shatu ko ismu hayawan, fulan ko ismu nabat, sha'iran ko ismu nabat. Woni ko inɗe puɗɗi. Sami'tu an-nasihata. Sami'tu mi nani an-nasihata laaɓndeeraagu. Sami'tu ko fi'lu, fa'il, an-nasihata ko ismu, kono ko maana. Yasta'u an-nur fil hujrati. Yasta'u ko fi'lu, an-nuru ko ismu, ismu maana, fil hujrati, fi o ko harf, al hujrati ko ismu. Yasta'u an-nur fil hujra woni annoore nde ene saakto e nder suudu ndu. Tajri as-safinatu ala al-ma. Laana ka nan dage dow ndiyam. Tajri ko fi'lu, as-safinatu ko ismu, ala ko harfu jar, al-ma ko ismu. Hal tuhibbu safar? Aywa, hal kañum ko harf, tuhibbu ko fi'lu, as-safar kañum ko ismu maana. O wi al-bahsu witto. Arafna en nganndino fima mada e ko yawti ko, anna al jumlata al mufidata, woni ko wiyetee jumla mufida ko, tatarakkabu, ina waɗɗondira, min ajza'in, e terɗe. Ɗeen terɗe noon, hiyal kalimaat, kañum woni kelme ɗe. Kono wo nuriidu, eɗen muuyi, an na'rifa, nde nganndaten, fi haza darsi, e nde ɗo winndannde, anwa al kalimaati, mbaadiiji, façonŋaaji ɗeen ɗon kelme. Aywa, en nganndi tan wonde jumla kam ene waɗata ko kelme ɗiɗi, kelme tati, kala kelme nayi. Jooni ɗeen ɗon kelme noon, helmere fof ene jogii maana mum keeriiɗo. Ɗiin ɗon maanaaji noon, ko ɗiin ɗon anwaa'uuji woni ko njanngaten hannde. O wi, iza bahasna, so tawii en mbitti, fil jumali, e konngi, allati, no ɗiin maana gonduɗi e men ɗi, ɗi njogiɗen ɗo ɗi. Ɗin woni rakiba Ibrahim hisan, yuda'ibu Ismail al-qitta, yahsudu al-fallah al-qamh, ta'kulu ash-shatu fulan wa sha'iran. Wajadna, ma en taw, Annal kalimat, wonde kelme ɗe, ko wayno Ibrahima, wa Ismail, wal fallah, ɗeɗe kelme ɗe alfazun. Ko ɗi lafzuuji, tusummiya biha, ina innira ɗum, ashkhasun, yimɓe. Ko yimɓe nginnira ɗeɗo kelme. Ibrahim ko inde neɗɗo. Ismail ko inde neɗɗo. Alfallah kañum ne ko inde neɗɗo. Ɗum waɗi o wi alfazun ko ɗe lafzuuji, tusammiya biha, ina innira ɗum ashkhasun, yimɓe. Ko noon ne wa annal kalimat, sey kadi en ƴeewi ɗeɗe kelme ko wayno alhisana, wal qitta, washata. O wi ɗum ɗo ne alhisana woni puccu ngu, al qitta woni ullundu ndu, ashata woni mbaalu ngu. Ɗene ko alfazun, ko ɗi lafzuuji ɗi ngannduɗaa tusummiya biha, ina innira ɗum anwa'un, mbaadeeji, min al hayawan, e kulle. Alhisan ko ismu hayawan, woni inde kullel. Qit ko inde kullel. Shat kañum ne ko inde kullel. Wa annal qamha, ma en paamen kadi wonde qamha woni gawri ndi, wal fuula e ñebbe ɗe, wa sha'ira gawre, ɗene kadi alfazun, wal qamha woni bele, wal fuula woni ñebbe, sha'ira woni gawri. Ɗene alfazun ko ɗi lafzuuji, tusummiya biha, ina innira ɗum anwa'un, mbaadeeji, minan nabati, puɗi. Wadde al qamh ko ismu nabat, woni ko inde huunde fuɗoore. Al fuul ko inde huunde fuɗoore. Al sha'ira ko inde huunde fuɗoore, woni ismu nabat. Wa annal hujrata was safinata wal ma'a, ɗene kadi alfazun, ko ɗum asma'uji, tusummiya biha anwa' min al jamad. Innira ɗum jamad. Jamad woni kala huunde nde ngannduɗaa ala wonki. Wona huunde wuurore, wona neɗɗo, wona huunde fuɗoore. Ko wayno galleji en, pale en, nasihata en, ɗeɗo, aywa, jamad en, walla mbiyen, aywa, hujrata en, safinata ma, mana ɗum wona huunde nde ngannduɗaa ko ɓeydotoɗo, mana no woniri ni ko ɗon taw wonirta kañum. Ɓeydotako, ustatako. Aywa. O wi kadi alfazun tusummi wa anna nasihata, so ƴetti kadi ko wayno nasiha, wan nura, wa safara, ɗi alfazun ko ɗe lafzuji tusummi biha, ina innira ɗum anwa'un, mbaadeeji, ukhra, goɗɗi, min al ma'ani, e maanaji. A nasiha woni laaɓnderaako, a laaɓnderaako kañum wiyata ko ɗum maana tan, nur kañum ne ko ɗum maana, safar ko ɗum maana kañum, ɗum ne kadi ko ɗum alfaz, ko ɗe kelme ɗe ngannduɗaa tusummi biha, ina innira anwa'un, mbaadeeji, ukhra, goɗɗi, e ma'ani, maanaji. Walizalik, ko sababu ne ɗum tusamma, ina innire kullu kalimatin, kala helmere, min hazihi kalimat, e ɗeɗe kelme ɗe kalɗen, isman, ɗeɗe mbiyete ismu. Wa kadhalika, ko hono noon kadi kullu kalimatin yusamma biha insan, o wi kala fof helmere nde ngannduɗaa innira ɗum ko neɗɗo, aw tusamma biha hayawanun, walla taw ko kullel innira ɗum, aw nabatun, walla taw ko puɗi innira ɗum, aw jamad, walla taw ko jamad innira ɗum, aw ay shay'in akhar, walla taw ko kala hunde wonde wawde wonde jogine maana, ɗum wiyete ko ismu. O wi na'ud, duttitoɗen, lil jumali, wonde konguɗi, marratan thaniyatan, mbaɗen laawol kon ɗiɗmol. O wi fa najidu, ma en taw, anna kulla kalimatin, wonde kala helmere, minal kalimati, ɗeɗe kelme, ko wayno rakiba, yuda'ibu, yahsudu, e ta'kulu. Rakiba woni waɗɗima, yuda'ibu nan mooma, yahsudu nan soña, ta'kulu nan ñaama. Wi tadullu, ina tindina, ala husuli fi'lin, e gasgol fi'l, fi zamanin khas, e zaman keeriɗo. Aywa, Ɗeɗay kollirta ko ɗum gollal. Rakiba ko gollal, woni waɗɗiima. Yudaa'ibu ko gollal, woni ko ɗum baɗal. Yahsudu ko baɗal, ta'kulu ko baɗal. Ɗum noon, baɗal tindinta ko huunde waɗaande e zaman keeriiɗo. Imma wa woni zaman jawtuɗo, walla gonaaɗo e waɗeede, walla paaɗo arde. O wi fa lafdu rakiba, masalan, o wi si ƴetti lafzuwol rakiba yeru, yadullu, ina tindina, ala rukubi, e baɗɗugol, fi zamani almaadi, e zaman jawtuɗo. Wa yudaa'ib, yudaa'ib kañum ne yadullu, ina tindina, alal mudaa'abati, e momgol, fi zamani alhaadir, e zaman tawaaɗo, awil aati, walla paaɗo arde. Wa halumma jarran, haa to haaɗi, ɗum woni ko wiyetee af'al. Wa lidhalik, ko sababu no ɗum tusamma, ina innire, kullu kalimatin, kala helmere, min hadha an-naw', e ndi ɗo mbaadi, fi'lan, kañum woni ko wiyetee fi'lu. Wa inda ta'ammulil jumal, saanga nde yimɓe teskotoo ɗiɗo konngol, athalath, tati, al akhirati, cakkitiiɗi, najidu, ma en taw, an al kalimat, wonde kelme ɗe, ko wayno fi, wa ala, wa hal, iza nutiqa, si ɗi ngowlaama, bi kulli minha, e kala gooto e majji, wahdahu, kañum tan, lam yufham, ɗum faamantaake, lahu, wonande ɗum, ma'nan kamil, maana timmuɗo. Sa wi fi, alaa sago wooda ko ɓeyduɗaa heen. Sa wi ala, alaa sago wooda ko ɓeyduɗaa heen. Hal ni ko noon. Maanaam harfu kañum jogotaako maana teelɗuɗo. Wadde so tawi wa iza nutiqa bi kulli minha fi jumlatihi. So tawi noon kala heen gooto haalaama e nder jumla mum, zahara ma maanaahu feeñ, zahara maanaahu kaamilan, ina timmi. Wa tusamma, ina innire, kullu kalimatin min hazihi kalimati, kala fof helmere ɗeɗe kelme, athalathi, tati, kañum woni ko wiyetee harfan, woni alkulal. Wa kazalika, hono noon kadi, kullul kalimati, kala kelme, allati, no ɗin, min haza naw, e ndiɗo mbaadi. Wadde so a yiɗi faamde, terɗe konngol ene fecci e pecce tati. Heen feccere fof noon ene waɗi e nder pecce pecce mum, ene waɗi e nder muɗum pecce pecce. Feccere addiinde ko ism, ɗiɗmire nde ko fi'lu, tataɓire nde ko harfu. Ngaren e alqaida. O wi alqaidatu dosgal, dosgal batungal tati. O wi alkalimatu, helmere, thalathatu anwa, ene waɗa mbaadiiji tati. Ene waɗa ismu, woni innde, walla fi'lu, ma fi'lu, walla harfu, walla harfu. Maanaam, yewtere, walla binndol, walla deftere, ko ɗum mawni mawni ko fof, kelme ɗe njaltata ɗeɗo geɗe. Ma woni ismu, walla fi'lu, walla harfu. Ismun wa fi'lun wa harfu. O wi fal ismu noon, so tawi ko ismu, ko wiyetee ismu ko woni innde, ɗum ko kullu lafzin. Ko kala lafzuwol ngol ngannduɗaa yusamma bihi, ina inniree ɗum insanun, neɗɗo, aw hayawanun, walla kullel, aw nabatun, walla puɗi, aw jamadun, walla jamaad, aw ay shay'in akhar. Kala fof ko innira huunde tan, ɗum ɗo ko ɗum ismu. Ba al fi'lu. Fi'lu kañum ni ko kullu lafzin, ko kala lafzuwol ngol ngannduɗaa yadullu, ina tindina, ala husuli amalin, e gasgol gollal, fi zamanin khas, e zaman keeriiɗo. Wal harf, harf kañum ni ko kullu lafzin, ko kala lafzuwol ngol ngannduɗaa la yadharu ma'anahu, maana muɗum feeñata kamilan haa timma, illa ma ghayrihi, so wonaa taw harfu o koko wondi e goɗɗum ko wonaa harfu. Ɗum naatne e nder ismu. Aywa, wadde ɗum woni alqaida ko faate ajzaul jumlati, terɗe konngol. Ngaran e tamrinat. O wi, at-tamrinu al-awwal, ekkorde adiinde. Iqra il jumala, ya janngu ɗiɗo konngi, al-atiyata, garooje, Wa bayyin, ya a feññin, al asmaa, ginɗe, allati, no ɗin, tadullu, ɗe ine tindina, ala ashkhasin, e yimɓe. Wallati, no ɗin, tadullu, aɗe tindina, ala haywanin, e kulle. Wallati, no ɗin, tadullu, ɗe ine tindina, ala nabatin, e nabat, woni puɗɗi. Wallati, no ɗin, tadullu, ine tindina, ala jamadin, e jamad. O wi faridun yajri fi shari. Aywa. Faridun holko tindinta? Yajri holko tindinta? Fi holko tindinta? Ashari holko tindinta? Farid yajri fi shari woni farid nan daga e mbedda he. Aliyun yarkabu alhimara. Ali haala holko firata? Yarkabu holko tindinta? Alhimara holko tindinta? Woni Ali waɗɗi mbabba ba. Yuhibbul waladu alburtuqala. Yuhibbu haala holko tindinta? Alwaladu haala holko tindinta? Alburtuqala kañum ne haala holko tindinta? Won cukalel gorel ngel, angel yiɗi orange. Yahtariqu alhatabu. Yahtariqu haala holko tindinta? Alhatabu kañum ne haala holko ɗum tindinta? Eyi, woni leɗɗe nan cuma. Alkalbu yanamu fil bustan. Alkalbu haala holko tindinta? Yanamu kañum ne kaala holko tindinta? Fi kaala holko tindinta? Albustani kaala holko tindinta? Ko noon iftarasa azzibu kabshan. Iftarasa azzibu, iftarasa haala holko tindinta? Azzibu haala holko tindinta? Kabshan kaala holko tindinta? Woni boy o songi njawdi ndi. Atha'lab ya'kulu dajaja. Atha'lab haala holko tindinta? Ya'kulu kaala holko tindinta? Addajaja kaala holko tindinta? Albustanu, albustaniyu yajma'ul azhar. Albustaniyu haala holko tindinta? Yajma'u kaala holko tindinta? Al azhar kaala holko tindinta? Atha'lab ya'kulu dajaj, woni safandu ina ñaama gertooɗe. Albustaniyu yajma'ul azhar, woni gonɗo e ngesa ba, nani renndina piindeeje. Yatasallaqu al-ghilmanu al-jabala. Yatasallaqu kaala holko tindinta? Al-ghilmanu kaala holko ɗum tindinta? Al-jabala kaala holko ɗum tindinta? Aywa. Sukaaɓe eɓena ngolta, eɓena ngabbe e hayre nde. Yasbahu al-awladu fil bahri. Yasbahu haala holko ɗum tindinta? Al-awladu kaala holko ɗum tindinta? Fil bahri kaala holko ɗum tindinta? Woni sukaaɓe eɓe lumbo e nder maayo ngo. Al-hadidu yadhubu fin nar. Al-hadid woni njamndi ndi, ayo, yadhubu fin nar, nan taaya e nder jeyngol. Al-hadid haala holko ɗum tindinta? Yadhub kaala holko ɗum tindinta? Fin kaala holko ɗum tindinta? An-nar kañum ne ko noon. Al-midadu fid dawat. Al-midad kaala holko ɗum tindinta? Fid dawat kaala holko ɗum tindinta? Dakawo naneɗo, dahawo waɗeteɗo. O wi tamrinu thani, ekkorde wattunde ɗiɗmere. Iqra il jumala al atiyata wa mayyiz al asma'a wal af'ala wal huruf. O wi iqra, ya janngu, al jumala al atiya, konnguɗi garooji ɗi. Wa mayyiz, ya seerndu ɗo, al asma, holko woni ɗo ismu, wal af'ala, holko woni ɗo fi'lu, wal hurufa, holko woni ɗo alkule. Yaftahu Muhammadun al baba. Haal holko woni ɗo? Ismu e fi'il e harfu. Muhammad nana uddita damal ngal. Yashtari attajiru alqutna. Yashtari attajiru alqutna. Julanke o nana sooda hottallo. Yazra'u alfallahu alqasaba. Ndemoowo nana aawa walla nana rema gawƴe. Yaqra Said alkitab. Said nana jannga deftere. Ya haal holko woni ɗo? Ismu e fi'il e harfu. Yadkhulu alhawa'u fil hujrati. Henndu ndu andu naata e nder suudu ndu. Athamaru yatasaqat ala al ard. Ɓesnooje ɗe nana caama e leydi. Athawru yahrusu al ard. Ngaari ndi nana rema leydi ndi. Tusna'u al ahziyatu min al jildi. Paɗe ina pewnire nguru. Al usfuru yugharridu ala shajara. Solndu ndu e ndu sirka e dow lekki ki. Yazhabu al ummalu ila al masna. Gollotooɓe ɓe nana njaha usine to. At-tamrin athalis. Ekkorde wattunde tatiɓiire. Wi iti bi khamsi jumalin. Ya addu jumlaaji joyi ɗi ngannduɗaa mabdu'atin aɗa puɗɗori bi asma'a e ginɗe tadullu tindinooje ala ashkhasin e yimɓe. Addu jumlaaji joyi, jumla fof arwande nde, fuɗɗorde nde, taw fuɗɗortoɗaa ɗon ko ismu mo ngannduɗaa tindinta ko neɗɗo. Ko noon o wi iti bi khamsi jumalin, ngadda jumlaaji joyi, tantahi taw ina gasa, kullu wahidatin minha, kala gooto e majje, bismin e innde nde ngannduɗaa yadullu ina tindina ala hayawanin kullin. O wi kadi iti bi khamsi jumalin, ya addu jumlaaji joyi, tabtadi'u kullu wahidatin minha, taw kala heen gooto ina fuɗɗoro, bismin yadullu ala hayawanin, innde tindinoore kullin. A wi iti bi tantahi taw ina gasira. Ɗimmiijo tantahi taw ina gasira. Tatiɓiijo woni tabtadi ina fuɗɗoro. O wi at-tamrin rabi iti bi khamsi jumal, ya addu jumlaaji joyi, tantahi taw ina gasira. Kullu wahidatin minha, kala gooto e majji, bismin e innde nde ngannduɗaa yadullu ina tindira ala nabatin e puɗol. At-tamrin arrabi, tamrin wattunde nayiɓiire. O wi iti bi khamsi jumal, ya addu jumlaaji joyi. Yabtadi'u kullun minha, taw kala heen gooto ina fuɗɗoro bi fi'il e fi'il. Yatawassat, ya addu kadi iti bi khamsi jumali, ya addu jumlaaji joyi. Taw yatawassat ina wona hakkunde nde. Kullan, kala heen fi'il, minha, kala heen jumla minha fi'ilun. Jumla fof taw ina wona e hakkunde nde fi'il. O wiiti kadi iti bi khamsi jumali, ya addu jumlaaji joyi. Taw yabtadi'u ina fuɗɗoro, kullu minha, kala gooto e majji, bi harfin e alkulal. Ko noon ne iti bi khamsi jumal, ya addu jumlaaji joyi, yatawassat, taw ina wona e hakkunde nde, kullan minha, kala gooto e majji, harfun alkulal. At-tamrin al-khamis. Ɗo wi ko iti bi khamsi jumal. Ya addu jumlaaji joyi. Kullu wahidatin minha, kala gooto e majji, murakkabatun ina fowondira min ismayni, ginɗe ɗiɗi, laysa ghayru, inɗe ɗiɗi tan. Wiyete kadi iti bi khamsi jumal, ya addu jumlaaji joyi, kullu wahidatin minha, kala gooto e majji, murakkabatun ina fowfowtindiri, ismun wa fi'lun. Innde tan e fi'lu, laysa ghayru, taw goɗɗum alaa heen. Ngadda kadi bi khamsi jumal, jumlaaji joyi goɗɗi, taw kullu wahidatin minha, kala gooto e majji, murakkabatun ina fowfowtindiri, min ismin wa fi'lin wa harfin. Ina waɗi ismu e fi'lu e harfu. Aywa, tamrin as-sadis. Tamrin battuɗo jeegoɓiijo. O wi al jumalu al atiya, ɗiɗo jumlaaji garooji, yahtaju, ina hatojini, kullu minha, kala gooto e majji, ila ismin, fewde innde. O wi fa da'il ismal munasib, ya waɗ ɗo noon innde yaadunde heen, fil makanil khali, e nokku jeewɗo. Al usfuru, solndu ndu, masjunun, kono sokaandu fi. Kala holko rewata heen. Yaqra'u Muhammadun, Muhammad nan jannga, kala holko janngata. Al hisanu, puccu ngu, yajurru, nana fooɗa, kala holko puccu ngu fooɗata. Al fa'ratu, doomru ndu, takhafu, andu hula, min, kala holko doomru ndu hulata. Tabidu, ina ɓoccina, kala holko ɓoccinta. Yuti'u, ina ɗofto, abahu, baaba mum, kala hol ɗoftotoɗo baaba mum. Yashtaddu, ina satta, fi sayfi, ceeɗu, kala holko sattata e ceeɗu. Yasbahu, ina lumbo, assamaku, liɗɗi, fi, kala holɗo ɗi lummoto. Aywa, o wi al jumalul atiya, ɗiɗo konnguɗi garooji, yahtaju kullu minha, kala hen gooto ina hatojini, ila fi'lin, e fi'lu. O wi fa da'il fi'la, ya wat fi'l al munasib, jerondir, fil makanil khali, e nokku jewɗo. O wi al hisanu, puccu ngu, ash-sha'ir, gawri ndi. Mbaɗa ɗon fi'lu jerondirɗo hen. Ath-thawru, ngaari ndi, al ajalata, saret o. Mahmud, Mahmud, al ghusna, catal ngal, kala holko Mahmud waɗata catal ngal. At-tabibu, docteur, al marid, pawnguɗo. Al maridu, pawnguɗo, ash-shifa, cellal. Al waladu, cukalel gorel ngel, bil kurati, e bal o. An najjaru, menuisier o, baban, damal. Al khadimu, mbindano, an nafidata, frontière. Ɗi fof ɗo waɗi toɓɓe tati, toɓɓe tati ɗo foti wonde ɗon ko fi'lu. Ya ƴeew holon fi'lu mo ngannduɗaa ko fi'lu jerondirɗo heen, potta ɗum waɗde. Jim, o wiya al jumalul atiya, ɗiɗo jumlaaji garooji, ɗiɗo konnguɗi garooji, yahtaju, ina hatojini, kullu minha, kala gooto e majji, ila harfin, fewde harf. Fa da'il harfal munasib, wadde noon waɗ heen harfu jaaduɗo heen, fil makanil khali, e nokku jewɗo. Yasbahul ghulamu an nahri, cukalel ngel nana lumbo e caangol ngol. Yazhabu tilmizu al madrasati, almuudo nana yaha duɗal. Qatafa, aw qata'tu, mi taƴi, al habla, ɓoggol ngol, as sikkin, paaka ka, mbaɗa ɗo harf jerondirɗo heen. Ya'udu, ina ruttito, al gharib, tumaranke o, baladihi, wuro mum. Mbaɗa ɗon harfu jar jaarowo heen. Nama tiflu, cukalel ngel ɗaaniima, as-sariri, leesa. Kala holon harfu jar yaadata heen. Yarda, ina wele, al muallimu, jannginoowo, at-tilmiza, almuud, al muaddab, nehiiɗo. Ɗon e kala ko holon harfu jar yaadata heen. Aywa, at-tamrin as-sabi', tamrin batuɗo jeeɗiɗi ɓiijo. Tamrin cakkitiiɗo. O wi kawwin, ya wat, khamsa jumalin, jumlaaji joyi, bi haythu takunu, nokku ɗo ina wona, kullu jumlatin minha, kala heen konngol, murakkabatun, ina fawfawtindiri, min ismayni, e egginɗi ɗi. Ya addu jumlaaji joyi, jumla fof ina waɗa konnguɗi, kelme ɗiɗi, tawa ko inɗe ɗiɗi. O wi kadi, kawwin khamsa jumalin, ya addu jumlaaji joyi goɗɗi, bi haythu takunu kullu jumlatin minha, tawa kala heen jumla ina laato, murakkabatun, ina fawtindir, min ismin, konngol, min ismin, e innde, wa fi'lin, e gollal. Tawa ina waɗa ismi e fi'il. O wi kawwin khamsa jumalin, ya addu jumlaaji joyi, tashtamilu, tawa ina mofti kullu jumlatin, kala heen konngol, minha, e majji, alal anwa'i ath-thalatha lil kalima, mbaadiiji tati wonande kelme ɗe. Awa en janngino mbaadi tati wonande kelme, woni ismun wa fi'lun harf, to kala heen jumla ene mofti ɗin ɗon mbaadiiji. Aywa, hannde ɗo winndani men haaɗi. Kala jogiiɗo heen naamndal ene waawi waɗde ɗum les commentaire uji, si a sa waɗde abonné, mbaɗta abonné, ngam si en ngarii winndande men rewnde heen, mbaawa heɓde binndannde ɗoon e ɗoon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.